gendi Égypte to ene o dañi toon teddugal manngal gaga hollidde toon kippu Mourabi tun wonde dañi toon fayida no feewi kankone kayno o dañi toon teddugal tawi ko artirde jeenaari ndi ngannduɗaa o rokkama ɗum walla o tottama ɗum hollita wonde o jeeya koye ɓurɓe walla ni kanko woni ɓurɗo hollidde ko wiyete supporte yagal ko mana neɗɗo mo ngannduɗaa pannoriɗo ko wiyete ƴaangol kippu geddijo ma en gartoye makko joni so allahu lamɗo jaaɓi ko wona ɗum min cakkitoro omo andira tamboriɗo walla tambiɗo pinal wono fannu on pinal murtannaɓe e sahaji e nder jimɗi ɗi o hutorto beele welnere nde omo hutoro hen ɗemgal safrore omo hutoro hen ɗemgal wolof omo hutoro hen hay ɗemgal soninkore omo hutoro hen ɗemgal pular tawde noon woni ko ɗemgal pular ngal woni ngal jewtirtede nde ɗo yewtere ma en namdomo jimɗi ɗi o yimata ɗi beele o wawa ƴettirande hen ɗo no wawi sifrade kala enen ne mbawen weltorade ɗum so allahu lamɗo jaaɓi ko wona ɗum ɗon musidɗo meɗen dendi meɗen ñamo ñebbe o woni Amadou Sow mo ganduɗa kañumne ko mbiyen ko jayni engue jayno ko yoyti oɗo saaha joni e kewe kewe walla mbiyen joni joni fofu koyɗe kañumne ma en namdo ɗum ko yoyti hande oɗo yarete ɗo hono kawguel africain kewel guel eɗen gandi kuccanɗen oɗo saaha joni walla gonɗen koko wiyete nayaɓe jaaɓi ha tirde e kippu hen foof mana jaaɗo e ngal ɗo dawal holto rewi caɗele ɗe dañi perguitte ɗe dañi ha wawi yettade ɗon kono noon kadi ko ɓuuri himmude sikka ala dindande ɗe ganduɗa kippu meɗen gendijo hono leydi meɗen Mauritanie e denndangal caɗele ɗo dañi toon holko poɗɗen hen wawde rende holko foti wonde hen gueɗe ɗe ganduɗa eɗen mbawi hutoroyade ɗum eko fewi arde so allahu lamɗo jaaɓi joni joni ceerno Thiarthioura mata ko noon mbiyen mbima assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum assalam wa rahmatullah. min mbiyetemi ko Ali Jibril ɓurɗo andi ɓurɗo lollirde Thiarthioura ko ardi fof kam alhamdulillah rabbil alamin mboɗo ñaago bandiraɓe Mauritannaɓe kala e nder Mauritanie e caggal Mauritanie mboɗo ñaago ɓesdu Mauritanie kala jaam e cellal e kisal mumen foof e gendiyankagal mabɓe e no ɓe goniri caggal équipe nationale ɓe keftini wonɓe hen wonɓe caggal leydi wonɓe nder leydi no ɓe mbaɗiri himma mabɓe e nder équipe nationale caggal kadi nodduɗon kam onon ɗo hen wat namdademi équipe nationale Allah jarama on jarama par ce que ɗum ɗo koye gendiyankagal jeeya a jarama mamin gartoye ma joni so Allah jaaɓi dendi assalamu aleykum wa rahmatullah. assalamu aleykum dendi mi salmini sepportenimo ɗade Mourabi woni Thiarthioura en calmini kadi heɗiɓe régi en calmini nagal badaraɓe yiyama woɗo saaha joni Sahel TV dendi ko an gadortomi ñanden en duttotako ni ko feewi en kaalino ɗo henne daweɗe ganduɗa Mourabi tun rewno ha yalti hande arti mbiyen kono noon gartaten seeɗa tan koye hande eɗen gandi wonde pewɗen koye nayaɓe jaabi hate ciftinen wonde to banggue ko mbiyeten ƴettirgol ndeɗo yewtere baɗɗen ɗum ko ñande talatade jeenayyi lewru mbiyen juillet hitan ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi wadde ina gasa won hen ma jeeɓ ɗum taw ganduɗa ko kalten ko yewtere ɗumen walla ko nandi hen kono mbiyen tan dendagal nayaɓe ɗeɗo jaabi ha tirde ko wiyete ha joni Sénégal ne jogori hawrude e Bénin leydi Sénégal won wiyoɓe ɓuuri hewde hande koko wiyete chance ko woni hen wiya ala koye favorité ɓe jeeya ko gongani ko noon ɓe mbiyatno kono noon ɓe kollitani ɗum ha labti e ɓerɗe yimɓe walla hakkillaji yimɓe wonde ko haalete mabɓe ko gonga leydi Nigéria haade muɗum yettade ɗo yetti ɗo hawruno koye Cameroun yimɓe fof ne mbiya wonde hakkude mabɓe e Cameroun en wawno wonde jaaɓi ha tirde saabu fannuji ɗi foof kala ko yoɗanno e balgalti e ngal ɗo pottital kono noon holmoɓe jogori hawrude ɓe jogori hawrude koye Afrique du Sud ko wona ɗum ɗon mana ñalawma ɗimmo o to banggue ha joni nayaɓe jaaɓi ha tirde jogori jaggodirde ko Tunisie e Madagascar Madagascar wiyeteɓe hannde ko kañum goni bettere mawde nde kono Tunisie woni wiyoɓe koko kocci mana qualification mumen ɗonne kadi ma wonko kalden hen leydi Côte d'Ivoire hakkude muɗum e leydi Mali woni hen ne mbiya wonde leydi Mali ɓurno jogade hannde jimme e mbawka wawde yaade saabu ɓe kawre Côte d'Ivoire hawiɓe kono woni hen mana ngakka dolde hono koɓe wiyete jonggungu leydi Mali yani hakkude mabɓe noon Côte d'Ivoire jogori jaggodirde koye Algérie woni kippu tan goto mo ganduɗa o saaha joni ɗo yarata ɗo ala taw jonggungu yani koko hay pottitti mum fof dendi ɗo joni sa hokkama tan natal ngal holno ɗum jogori siforade mana alluwal ko wiyete nayaɓe jaaɓi ha tirde ko mataw sa yaama kippu hande mo ɓurɗa jogade hoolade mataw mbiyata ko Algérie
eyi dindi Allah jarama jarama en jii nayib jaabe hattani sifrini ya tracé ɗum ɗo en e ko mbiyan puttama gata ko affiche ɓuuri muɗum mbiyan ko Algérie ne wonde Côte d'Ivoire en gandi ɗo kadi ko revanche 2015 Côte d'Ivoire imminnoɓe quart final fiɗoɓe 3 ans eɗen mbawi oɗo affiche won affiche kam choc e oɗo quart final kono kam ha joni mbiyen équipe Algérie équipe dariɗe e kadi Sénégal e Nigéria eɗen mbawi ɓeytoto kam wasajo kam ɓurtirade e oɗo quart final kono noon Algérie e Côte d'Ivoire aɗa gandi ko affiche belɗo kono kam Côte d'Ivoire aɗa gandi palme jorto contre Mali en jii hay sinno ko chance maroɓe ɓe piiri Mali en jii Mali domini ɓe fiiɓe Mali domini kay piitoɓe finalement ko kamɓe pi men ya mbiya 0 kay mbiyan tan ɗo kam o match o affiche ko affiche choc kono ha joni mbiyan ko dokka affaire kam ko Algérie o ko avantage jihe Benin woni kibbu goto mo ganduɗa hande wonan nayiɓe jaabi ha ete meeɗa hawde fof ko Benin wonde Tunisie kadi kayumne fof ko matchniɗo ha yetti quart final Benin aussi ko matchniɗo waɗi fof ha yetti quart final mbiyen ko équipe ɓuurno surprise kam oɗo sage joni ɓe mbawi ko Madagascar en wonde Ben donc hay sinno Ben en gandi Maroc kam ɓuuri wadde surprise no misugora ni hay goto yakarno wiɗima mi jetta oɗo sage joni kadi meeɗa hawde ko kan keɓe ɓeɗaɗo kan ko e meeɗa fiide match ko match ni tan mbaɗata ko e pied o saaga o ani kam e jii Benin waɗi kam kadi kene surprise hakkude mabɓe Sénégal aɗa andi Benin naɓe mbiyete ko jihe hono Sénégal naɓe ko baroɗe beele eɗen cikki hakkude baroɗe kam e jee walla jogori sifirade jiire noon kam fannu muɗum ene gandi ene gabba no feewi kono noon baroɗe kañum hen ene jawri jiire no feewi kono wonɗo jiire kadi wawi yettade taw manam baroɗe wawi mbiyen kam gon kala kono mbiyenda ngalo putta kam ko Sénégal woni favori ala kulli hele kamɓe mbaɗa wiide ko Sénégal woni favori heddo Sénégal ma yiɗa holli holmi ko favori mais Sénégal woni favori heddono côté wonko wance en wiye banggue mystique benen coupe d'Afrique ko banggue mystique ɓe jaari ɗum tagui ɓe kaw walla en jetti ɗo ha joni o sadio ɗum goyndiran ɗum ko haalade tan ɗum gol ma laade inchallah so match ɗiɓi so tawi kamɓe repi ségal gande maro ɗum nan jogora ko jogor laata hay kono kam o sadio ɗum haalde banggue mystique mbaɗa mystique igmo kawra ɗi ɗum tagui mbaɗa oɗo surprise ɓe kaw kono kam Sénégal e mbawi ɓuuri woni favori oɗo match sangal siiɓe c'est normal hedoro noon so resta en match hedoro fof may wonte en jii surprise mbaɗi oɗo ani Afrique du Sud kay woni dole mabɓe kamɓene bon kamɓe ene gandi ɓe jourat ko engagement ɓe jogo ko physique e jii contre Égypte hay goto yakorno e pays Égypte pays organisateur devant public devant fof ɓe mbawi fiide Égypte nder ko ganduɗa hoorema ko tawa manggal e mbayi contre ɓe Nigéria wona weɓata pour Nigéria e si Nigéria kamɓe équipe kadi dariɗo oɗo saha joni équipe mawɗo contre Afrique Sud weɓata ma won match physique engagé mbiyen Tunisie kañumne hawi kono yimɓe heew en mbiya wonde koɓe hoccuɓe tan eyyi Tunisie surtout ko wicci fidal contrat ɓe Ghana eɗen mbawi wiide arbitre o tamaro sammini Ghana saabu ɗum Ghana marki bi laaɓa o arbitre wi ko faute o ala ni to ala faute de met donc Tunisie kamɓe aussi yersen mbiyen ko maro ko wadde en waɗi koɓe mbiyata coup de théâtre kewɗo tumande Tunisie mana wonno e yaltinde hono gardien muɗum ɗo mbaɗata série penalty o nde e hono Alain Giresse ƴetti koɓe mbiyata risque uji remplacé gardien o ne anda ko kañum woni titulaire walla ko nandi hen kono noon heewɓe mbiyanno mbiyete kam ko dañi woni tawde woni kam o dartini kam ko penalty goto ɗum ne kadi beele cikkani Alain Giresse o saaha joni woni koye asde gaska muɗum eyyi oɗo eɗen gandi Algérie makko déjà itta président guicci ɗum gonno Algérie makko e hanke woni remplace a gardien o gandi maro ɓolto ɓuuri yakorade ɓoɗo wawi nangude penalty ko nande ɓuuri fo ɗum no ara en jii hay Chelsea kono eɗen gandi kam so tawi wonino so heureusement wolto wawi softe o ɗum sahana ara oɗo City contre Chelsea entraîneur Chelsea meeɗi wiide won noon séro bi ari o wiyomi yaltin keppaw nana gardien goɗɗo ɓurɗo wawde parfois ɗum no ara oɗen jii hanki ɗum ɓe réussiri parfois wayto olto gardien ɓe holliri ni par ce que o nangui pelante o firti holliri on wawi pelante maro ɓuuri hay sin wolto mettini hen forano wonde parfois walla mbiyata forano wonde kam normalement mais kam wolto kam vraiment mbiyen repontimo tiro bio dende a jarama min garto e ma joni ceerno Thiartoura ko idi foof ceerno Thiartoura namdal meɗen gadanal ko gurdam maɗa supporter holko addani hande o Thiartoura wonde koɓe mbiyata Mourabitoun 12e Mourabitoun walla mbiya supporter numéro 1 onon Thiartoura hol laabi ɗi dewɗa ha ɗum jibina mi haalani gueɗel gorel ko ardi fof kam min mbaɗa salmina kadi dendagal hohoɓe diniyankoɓe men
e l'islam e waliyaɓe men e seremɓe men mboɗo ñagiriɓe e Allah duwaw e dow jamma e nder leydi Mauritanie kadi mboɗo ñagiriɓe kadi ɓe ganda alhamdulillahi rabbil alamin équipe men oɗo waɗɗima dawal ngal gandanɗa ngal manggal so wonano kamɓe carcuro heɓata ɗo en saabu hunde fof yo neɗɗo ɗaccu sababu ko sabu waɗa sababu kala sababu fof moƴƴani kadi mboɗo yetti Allah mboɗo yetti supporteur uji ɗi wonɓe caggalam ɓe e supportrice uji wonɓe caggalam ɓe kane jungo woto mettetake yalla ɗaccu sababu noon kono noon alhamdulillahi rabbil alamin e nder ɓesgu Mauritanie foof en keɓtini ko carcuro waɗata ko sa heftinani ɗum kadi mataw ko guirima koko ñawde holno ardema holno ɗum ardema ko mboɗo andi duuɓi won duuɓi ɗi hay goto mboɗo andi ne heewi hen nden wonani pensionné kade to banggal sport to ene wawi taw jogaki hen woni himma oɗon himma mboɗo ara nden ɗo sport ɗo tawatmi ko yimɓe ɗiɗo walla taro e nder stade ɓene jewta ga ɓene ƴakka ga caaf mi ara min mi wona yewtudeɓe mboɗo fija e mabɓe mboɗo jalda e mabɓe mboɗo amanaɓe mboɗo yimanaɓe hankkadi noon ɓe keftini rendo carcuro ɗo waye sport o saabu noon ko leƴƴi ɗi fof goni hen guila wiyanma pulagu hen guila wiyanma safalɓe hen guila wiyanma wolof hen wiyanma sarkulleɓe hen ene keftini hen carcuro ko ɓesgu Mauritanie woni ɗon kane goto hen fof ne yiito hen carcuro soɓe jiyani carcuro ɓe namdo carcuro Allah waɗi noon ɗum yettima ɗo henne alhamdulillahi rabbil alamin première fois eɗen mbaɗa qualifié coupe d'Afrique hikka ɗo Misr al Arabia min jeeyi to Égypte en gari ɗo équipe nationale o kadi so neɗɗo ne ƴeewa sa wonani kadi ganda bayanke e poɗɗa ko anduɗo oɗo équipe o yaɓɓi dawal manggal par ce que ɗo ummiɗo ne woɗɗi c'est très loin kono an haade meɗen arde to an taw mataw kay a fuɗɗaki supportude tan équipe nationale wonɗo nde ala kala ala kala koene yaaha kalden gonga kalden ko laaɓi so wona équipe nationale an a wawa yidemi ɗon kono noon wonɗo iwri premiére kala ko junnomi e adunam min nden mboɗo ara mboɗo supporte kono supportaram ko équipe garde nationale ko équipe am mo gandanɗa hoorema ko équipe neɗɗo fof jogui pension mum o équipe mum préféré min équipe am préféré ko la garde nationale ko équipe am mum ɓurnomi yidde e équipe aji nden ga min e hooram mi waɗani garde nationale ga kono mboɗo yiiɗi équipe o tan eyyi e nder championnat neɗɗo fof wonno ko jiɗata ha daña hen récompense e nder hen natirmi ɗon garde dewmi pension garde kono somi yeehi équipe o somi arani stade équipe o yimɓe foof ne namdo cartiro hoto woni anani alhamdulillahi rabbil alamin yettima ha ɗo en joni kalatmami ko gueɗel gotel nde min gari ɗo en Allah waɗi hikka kam min mbaɗi qualifié coupe d'Afrique min mbaɗino qualifié CHAN 2 fois CHAN Afrique du Sud e Maroc e min jetti Allah noon min jetti état no ƴettiri ɗum ni rokki fédération mauritanienne de football président fédération de football ƴetti ɗum avec mesure avec connaissance mum kañum yaari ɗum nawi minen supporteur uji ha min jetti Égypte min jii tan ko golle pewɗe min jii toon on a vraiment supporté min mbaɗama dans des bonnes conditions des hôtels eyyi eyyi min jeyde koye avion laamu avion air Mauritanie Airlines ɗum kay ko avion men Mauritanie sa waɗani hen guirema kalden gonga joni noon mboɗo yetti Allah supporteur uji arɓe ne jaɓɓo min guila 9 heures ha wiyanma ɗo woni subaka eɓe paadi équipe nationale nde min gartata nde saabu min gartam nde eyyi minen e équipe o fof gartiɗe minen jour uji fof gartiɗe alhamdulillahi rabbil alamin e avion goto emin jindere emin jewta emin piija emin jala saabu ko weltare dawal ngal ɗoɓe jettiɗo ngal ɗo dawal meeɗa wonde enen équipe Mauritanie minen gondi jamma e ñalawma korotane jour ala jour uji goni ko banggue journaliste uji goni ko banggue supporteur uji goni ko banggue neɗɗo fof yo andu haaju mum tan eyyi kono noon haade meɗen arde ɗon onon onon supporteur uji holno ardi beele wiya ko mbaɗe doggol gaddon walla jogui ɗon ko fedde walla holno ɗum ayi ala supporteur uji ne goodi alhamdulillahi rabbil alamin won hen ko woodi e nder hen ne wawi taw association ngaji ɗi puɗɗaki yettade par ce que enen football ko joni puɗɗen nadde hen ko joni puɗɗen yettade won dawal ha kadi supporteur uji ne jalta hen ene wawi noon taw suwani yettade ɗo foti so yettede ɗo noon foti rewrude tan koɗo président fédération de Mauritanie de football ko kañum ƴetti dawal mum ne andi no ƴettirta nawi hen yimɓe kono wona nawde ɓen ko kañumen ɓuuri supporteur uji keddiɗi ɗi ne wayi ni taw supporteur uji keddiɗi ɗi ɓuuri supporteur uji yaaɓe ɓe kono kam nawiri foof koye nder haggilantagal makko kanko o ƴeewi no rendiri yimɓeɓe tan o nawa hen yimɓe o nawa ɗumen kadi dow nawi ɗumen kadi poolanimo kadi
anande mbaɗi ko supporti kono foti supportere ni mboɗo ñaagoɓe tan kamɓe koɓe mbaɗi ko min somi dañi hen fartange ko sababu ne minen fof mbimi ɓen ko ardi fof mboɗo fecce peuple Mauritanie mboɗo fecce ɓesgu Mauritanie supporteur uji Mauritanie e supporteur uji Mauritanie mboɗo fecce e mabɓe oɗo henne trophée oɗo trophée kollumi ɗum ko ɓesgu Mauritanie tam o kay o ko kanŋe holko woni o ana janggata mi jangi kono kalna Allah o jiɗmi ko tan an kucciɗa koye rendo e rendo noon so taw waɗa aɗa jogui kalɗa kay taw min mi haalani ni mi anda kono no keɓirɗamo huccitir ni yimɓe mbawa janggude ko winda ɗon ko ala ni caggal ga to eyyi wonko winda ɗo e junggo ma yiyani eyyi holno yimɓe ko Afrique du minen min gummi ko e misre al arabia ɗum ɗo henne ko ɗum ɗo ko meilleur supporter eyyi supporter uji nana joni noon on ɗiɗo meilleur supporter ko ndende supporteragal metti nde somi miijima ɗum oɗo trophée ɗo keɓmi ɗum ɗo mi heɓani ɗum e warñede mi heɓani ɗum e niɓɓere keɓi ɗum koye warñede kadi keɓmi ɗum warñede mboɗo wonde supporter uji kono mataw noon mataw mi heftinama hen mi tottama ngal ɗo ɓe noddam nawmi ɓe nayimi ha nder stade Égypte Suez nokku wiye Suez ɓe dokkimi ɗum jeenari ndi yeeso mabɓe supporter uji goni dow min mboɗo telli less eɓe tottami jeenari ndi ndiɗo jeenari min ne waɗɗe yam ne ɓurti mboɗo fecci ɗum noon e ɓesgu Mauritanie tam kala jirtoɗo hoore mum e nder sport mboɗo fecci ɗum oɗo nde oɗo trophée par ce que oɗo trophée mo gandanɗa hoore ma so wiyama hande sport équipe nationale ɓe waɗiɗi yetti supporter uji ne waɗi jetti kalden gonga emin jetta hen noon Allah emin jetta hen leydi ndi emin jetta hen peuple Mauritanie emin jetta hen équipe nationale anani so wonano kamɓe min peñata ɗo hen kono ko hakkude amen e Mali sene wiye Mali c'est une grande nation c'est une grande équipe oɗo Mali ko il y a 18 joueurs c'est des professionnels entre Porto et France Espagne donc c'est des professionnels maliens et le gardien de but seul qui est local. Donc, min non, ne doit pas y être d'où. Et nous, on a des bons joueurs, on a des jeunes joueurs, Soukabe, Yarlihibe, Rioude, Yaware et Mauritanie. Mais bi kambe ko be ngendi yanko be parno Mauritanie. Ananda. Nande femme de Jida à la fond wayata. Kono min ko Soukabe mi avant de manger salade. Il faut passer par le pépinière. Min gadum ko pépinière. Et malinabe ko mawbe kadi ko gandanda hoore ma c'est des joueurs non c'est des joueurs expérimentés sur le plan national et international et sur le plan professionnalisme bayna kawse kalden gonga kono non mboɗo yetti Allah mboɗo yetti équipe am o kadi kamɓe ɓe mbaɗi koye mabɓe fighting ɓe mbaɗi koye mabɓe joom ɓe kolli kadi ɓesgu Mauritanie eɓe jiiɗi hollude ɗum football ils ont bien joué no gonga on a perdu là-bas Yakayre on a joué contre l'Angola et on a rectifié toutes les choses min badde mabɓe ɗekki anani min ɓenni kadi min payi hakkude e Tunisie onon oɗo gandi Tunisie min badde mabɓe ɗekki anani kono min kolliɓe kadi football hande sur le plan national et international min kolli ko Mauritanie woni koye lawol ana wawa arde tan jeeya tan mbiyaɗa ɓenna woni yaaɓe toon piya ko mum ananande mum an wonɗa koye haalde pular min gonmi jabade pular won warɓe toon piya ko mum 3 défaites. Nous on a pris 2 points. Min ɗiɗo 2 points mbami koto keɗɗo coupe du monde ni. Wallahi. Joni garten ɗo seeɗa oɗo ndiɗo jeenare ndi keɓɗa toon a arti ɗo e leydi ndi minen kam amin beltanima no feewi murtannajo foof ne foti yaltanade o heddi ko murtannaɓe ko tina ene jeyani ko waɗi min bismade men nde ɗo yewtere ha murtannaɓe ɓe tinano ɓe tina wadde ndiɗo jeenari ɓesgu mabɓe ɓe heeɓi ndiɗo jeenari tawde an ko hen jeeɗa kadi jeeɗa ko yimɓe farnotoɓe ɗum e mande ni hayno ɓorɗoɗa ni wonde arara e leydi Mauritanie ko nandi hen mana ko murtannajo kadi mboɗo yetti hen mboɗo yetti hen mi jomno seeɗa jiɗɗen namdal meɗen ɓesgu ngu yo tin wonde a heeɓi ndiɗo jeenari beele laamu ngu tini kadi tiniri no foti tinir ni beele kamɓene ɓe bismimama ɓe mbaɗima encouragé a yi hoorejo leydi ɗum de mboɗi yettinde ɗum Allah nde wawi tawɓe tini ɗum Allah wawi tawɓe tini ɗum mi suwa anon kam kono puɗɗi noddudemi joni
ɗum ɗo kam on Allah jarama on jarama kono ñaguima Allah tan oɗo trophée kam ɓe ketta hen ni kamɓe kadi ɓe ƴeewa hoto ɓe kettine kadi supporter uji ɗi ɗum kalten gon ɗon waɗi fayi prime aji kalteɗi woni prime aji mana ɗum ko ganduɗa jour uji ɗi ene beltinire ɗum so tima ɗi golle moƴƴe beele onon supporter uji ɗi won ko jewten hen no ɓooyi yaade ka jewton ñat fof aɗa ɗum ɗon de kam ay ɗum ɗon min mi wawa haalde affaire prime aji walla ɗum ɗo saabu minen min jarani comme min jogui association des supporters no jarani kono ko yidde amen min jaade équipe nationale nawi min président fédération ko kala ko wawi wonde hen ɗum kam son pata ton ko haw joddoɗon makko kanko e nder plateau namdoɗon ɗum tan min kam mboɗo yetti Allah mboɗo yettiɓe tan mboɗo yitti tan so neɗɗon fawe yam won question ngaji yo fayam question ngaji tan poɗɗi fawede carcure tan wasa woɗɗoyde a nanani de kono noon ndin trophée o mo mbiɗa o mboɗo yiide tan oɗo trophée kam min nawi mi duuse ha to hooreje leydi to min dokkamo trophée o min tottanamo min joƴƴinamo ɗon trophée o yiye goto kadi hay so waɗa wodi ko waɗama tetta ministére de la jeunesse et des sports kadi e Djinda Ba e ɗum ɗo ɓe kalne trophée o oɗo trophée no heɓra eno yiira kadi ɗum ɓeydo mawnude kadi tawde ko kañum woni titel wadde an ko garɗa ko hay fédération sowa noddidam ala fédération kay tini fédération e hohoɓe fédération e ɓe président fédération de la Mauritanie de football tini ɗum toon jii ɗum toon waɗama ɗum ɗo foof kono joni ha hande kadi mboɗo ñaagui Allah kadi yimɓeɓe foof ganda oɗo kadi no ɓewmi amde ɓoymi yimde eyyi il faut ko waɗa feere o ƴeewa joddade carture walla min tottamo kadi trophée o wawa ɓennin ɗum kadi to président de la république wona gonga wona ko ɗum jiɗɗa nande kalden gonga namdal meɗe haaden men artude e gurdam keeriɗam carture ko ɗo jogoɗen wattindirade ɗo e équipe national o hikka ari toon ɓe sikki kam eɗen jogui yakari ko feewi arde so Allah jaaɓima wonko ɓosa kadi goɗɗum ha ɓuura ko daña hikka ko kono noon ko idi kede yaahe won ka supporter a wona entraîneur hono no yamni hono no goɗɗo ni mataw ɓurɗa yimɓeɓe hande o ko soobade hende mana ƴettude hoore mum fof tan rokka ka jahowo a ɗanontako ɗum a joɗontako ɗum kono noon wone leyɗele won mi anda tawi mbiyata ken jettaki ɗon walla jettima ɗon wonɗo supporter uji jogui ko wiyete ene mbawi waylude gonka kippu wiye tan ni jour naggam ne foti arde yo ar walla jour naggam ko fotani wonde ɗo wona fotani wonde titulaire eko nandi hen yeru joni guilande doggol ngol yalti won hewɓe ñingde wonde doggol ngol ala ko wiyete attaquant de pointe taw ko deux métier ɗum ɗo ni finniri yimɓeɓe saabu yimɓeɓe teskima tippu o ene domina eɓe joue kono bituji gaɗa ha wadde firti ko yimɓe kalno ko gonga beele onon on jettima onon supporteur uji ha on mbawi jogade ɗeɗo jiyande oɗon mbawi mana waylude ɗum walla onon on duusat tan so pottital ari tan ko ambiance o tan holto onon hol place mon holto woni e nder gurdam équipe national ko équipe nationale heedi dow hen équipe nationale ko président fédération mauritanienne de football anani kañum gérata ɗum minen komin supporteur uji won yiyande memin jeyata somin mbiya min kala min mbawa haalde haalat ɗon ko entraîneur heede ɗum sato entraîneur ƴetti choix mum an supporter a wawa haalde kalden gonga minen min ñagoro Allah tan entraîneur so ƴetti choix mum min ñagoro entraîneur won selon des critères entraîneur ƴettir ɗum min mbawa et min mbawi yiide en grand attaquant qui peut marquer beaucoup de buts mais selon les critères d'un entraîneur ɓayna kaw seyni moi je ne suis pas entraîneur jiɗmi tan ko pawayam question ngaji ɗi mbawmi jabadema ɗum teddi nanani alal beele kay ala minen on est à côté de l'équipe à pousser l'équipe d'une manière ko hollude l'équipe wawa joude sans les supporters parce que le supporter c'est le 12e homme ko kañum poussar l'équipe à gagner le footballeur kañum lui-même kañum e hoore mum e ƴeewata supporteur uji mon muuse supporteur uji mon no goyi ene mbawi yidde bit wawa markande ɗum bit kadi ɗum ɗo fof ma raw ɗamawa heɓede ne wawi taw Allah addani kono kadi ma Allah addoy kono joni min kolli ko sur le plan national et international ko hollude opinion international ko la Mauritanie woni koye lawol woni koye arde on ne mange pas salade sans pépinière minen min goni koye lawol min gojji koye suwaɓe tokosɓe eyyi hande tout le monde l'Égypte hande nin tugol sa wi Mauritanie
ɓe mbiyatma ko ala ras wondu ɓe mbiyatma ko ɓe pawma koye dow hoore par ce que ɓe cikkanno avant ça wiɓe Mauritanie ɓe mbiyatma Mauritanie mushmumkin Mauritanie ko woni Mauritanie et avec nos folklore avec nos culture min carto ko ni nanguirmin e hirke mboɗo jogui sawru ndu ko hollude ko message culture de la Mauritanie mbiɗen ko les mourabitoun les dromadaires kay mbawa yaade sans hirke on nanani de hirke o noon fammini to won des lions gari toon gaddi ko des lions woni hen gaddi ko des éléphants woni hen gaddi ko leur équipe min gaddum ko les mourabitoun c'est les dromadaires so wiyama les dromadaires c'est les mourabitoun ɗum noon addi hirke o ƴettumi hirke o fombin to tubakoɓe mbaddata hen koye photoje Égypte anani ɗum noon so neɗɗo anda culture mum mbo sikki a wawa défendade une nation anane e mami garto e ma joni a haali ɗo haala culture ɗum waɗi ko ɗon natirten e namde meɗen garwal joni so merci mi anda so tawi won namdal joguiɗa walla won haala kan joguiɗa seeɗa kan jiɗɗa ɓilde e ko haala ɗum sowona ɗum miɗo jogui namdal taydema eyi o jaabi ko gonɗa ko fumma jaɓago Allah eyyi joɗi mbiten ñanden ni wonko jewtuɗen hen kono mbiten hande o koko foti wonde janggo hande o cikkuɗa so tawi ne foti wadde memte en tant que neɗɗo mo ganduɗa ko dewiɗiɗo ko fewte coftal ɓalli ha mbiyen eko heeri foggo koyɗe ɗo e nder leydi Mauritanie sen jogori wadde memte hande o cikkuɗa hol banggue wonata hande o mbaylade sen jogori wodde e nder équipe nationale beele koto entraîneur beele koto sélection o e hoore mum won jour uji poɗɗi adde walla won fonnoɓe addede ni gaddaka eko nandi hen holko wonata ɗi o sa joni fetti Mauritanie sifori ni so wodi ko memte yo banggue attaque yo memte attaque o won fuɗɗiɗi déjà ni ko puɗɗi nayi ko puɗɗi ustati duuɓi puɗɗi yaade eyyi kadi surtout kadi côté jiɗɗa Adam Ba en Moussa Diakité Bessam Adam Ba donc Isma Diakité kam bon sinno i Soudani mo arani o biyatnoɗo fonno ata wona même génération non won ɓoyanga ren ɗo oɗo sa o équipe Mauritanie ɗo ma won ɓe guila 2013 woni ko kañumen gondi wa 2014 waɗi Bessam Adam Ba en Isma Diakité Souleymane Diallo en ko nanndi hen hay sino woodi kam hesɓe towti ɓe fof mais kam waɗi nouveau seeɗa surtout côté attaque même côté gardien kadi aussi ɗi gandi ni jogui caɗele faut kalen ɗum hay sino ene muusi woni hen sa haali côté gardien mbima wonde c'est vrai ko ɗo e Mauritanie kam ko Souleymane Diallo tan joguiɗen comme gardien mais weste kadi vraiment ƴewde gardien kam ɗo e Mauritanie somi dañama ɗo e Mauritanie caggal les binational e mbawi ettude men abagori comprendre côté défense côté gardien e banggue attaque donc bo sikki woni yimɓe ɓe ganduɗa jibinaɓe caggal leydi tawde jogui ɓileedi yagal leydi Mauritanie ɓileedi yagal gongal comme gardien Strasbourg Bigourou Camara donc hay sino o Mauritanie o Mauritanie on kanko o Mauritanie jaabi dufti on woni woni yiɗi joude Sénégal walla France ene gandi mo joue espoir France a jarama Dendi mamin garto e ma cartura inde carturade joni kam a haali haala pinal ɗon gaynirnoɗa joni mi ala e pinal mi waɗaka namdademo hol leñol jeeyaɗa ne wawi taw ka pullo ne wawi taw ka jolfo ne wawi taw ka soniki ne wawi taw ka capaɗo ne wawi taw ka ko jiɗɗa fof wona kono noon hande o kam haaloɓe pular walla nanoɓe pular walla fulɓe mbiyan ene jiito pinal mumen e nder maɗa saabu sa waɗe stade uji ɗi aɗa yima jimɗi mana cosaan jimɗi ɗi ganduɗa fuutankoɓe ina pijirtuno ɗum inde carcura nde taw holno nde ardi a wi kam nani elle biyataɗa indema tigui ko Ali Jibril gandiraɗo carcura kono gandiraɗo carcura o ɗum ko woni carcura carcura ko ɗum ko kalɗa ko gonga carcura sono yimɓe mbi carcura ko pullo walla ko capar walla ko sarkulle walla ko wolof carcura ko mauritanajo carcura ko ɓiɗɗo mauritanajo so mboɗo yiya ɓeɗo tan carcura ne yiito hoore mum so mboɗo yiya ɓiɓɓe mauritanaɓe tam min mboɗo yiito hen hooram ko mauritanajo yoni ɗon ko heddi ko noon neɗɗo foof ene jogui folklore mum no wuurdi min jeeyami koye Mauritanie anani jeeyami koye Brakna ko goto no wiye Hayre Mbar eyyi ɗum ɗon ko ha hokka en tan finde eyyi tan kadi min mi yiiɗa feccude leydi ndi min neɗɗo foof ene yiiɗi carcura taw ko ɗon toon jeeya eyyi saadi eyyi inde carcura nde mami haalane neɗɗo foof ne jogui folklore mum no arde rendo
walla no arde e pijirguel pijirguel ngel nane football wierno ko o ko wiwere o ala haaju min mboɗo nangi hen mboɗo yima ene wawi noon taw won keftinɓe mi yimi jimɗi mumen kono jimɗi mumen ne wawi taw nden noon jimɗi mumen nden paafani cartour noon ari mawnini jimɗi ɗi mi sohlani jimɗi hay goto kono noon mboɗo jogui jimɗi hande taw mi yeesam mboɗo fijiri ɗum ene yeesa rendo ngo kadi ne yiiɗi ko cartour waɗa kono ene keftini sa heftinani ɗum kay mbossiki ma raw ka ñawdi guiri mana koko ñawi a faami alhamdulillah rabbil alamin football o min jaadi hen ha alhamdulillah rabbil alamin yettima ɗo henna eyyi e nder hen mi meeɗino yaade 92 Dakar joni noon nden Mauritanie joude Sénégal anani on ɗon tan ko temps nden tan ko match nden woni hen ko Brahim Mal ha en anani oɗon temps ene wuuli e nde min gari nde Dakar naɓe mbiyata ko hande Mauritanie yen atay rek nguen xam wiyawa yen café rek nguen xam café Touba rek nguen xam mais ha hande ha ceeren hande min badde mabɓe ɗon 0-0 ɓe ƴetti eɓe mbiya jalkati kamɓe ɓe jiima jalkati min ƴettumi micro darimi nder stade kollumiɓe min mi hulani mi maññani ko yeeso tan faya yo dok tan mbimi ɓe hiya si yinga Allah car cuura cara cuura cara ma yinga Allah car cuura jol fuɓe fof gummi gandi ko car cuura jogui ko gonga mbi car cuura mbi moye reew mbi man xam nga nit ko am fulla ak fayda eyyi nit ko am fulla ak fayda demba jeex rek fuyam neex yeeso tan faya min mi yahante kadi kollumiɓe ɗon komi supporter noon gonga noon wona hunde ko nanmi e hooram ko gonga yam gardumen hunde kadi mboɗo puusa sukaɓe mboɗo fijja e mumen mboɗo jalda e mumen ha Allah yettini ɗum ɗo hen hande eyyi ha Allah yettini ɗum ɗo hande ñaguima Allah kadi ko yallah waɗi hen sutura aɗa waɗa sutura aɗa e lakar aɗa waɗa sutura e Mauritanie waɗani min ɓeɗo sukaɓe hande ɗo jettini min ɗo alhamdulillah rabbil alamin min woraɓe jaani deuxiéme tour ay ɗiɗo 2 points joguimi ɗi ɗiɗo 2 points mbiyatmi ko min komi yeehi coupe du monde par ce que min ɗo gummimi ɗo ene woɗɗi kalden gonga sa windi masat mi arta ha joni kadi pinanga won dimɗi goɗɗi ɗi joguiɗa ko ɗon gonɗen koye goɗɗi ɗi mbiyete ko Mbaye Jalala aɗon gandi kam Mbaye Jalala onon ɗon gandi ko wiyete Mbaye hay so ganda Mbaye nde wiyete tuktukoru nde wiyete e pijirloje nder dingiral oɗon nana Mbaye o Mbaye Jalala kirtimi gosi kaccemi gosi Mbaye o Mbaye ɗum oɗon andi ɗum oɗon meeɗi nandi ɗum e nder hen mbiye hisil jaggara hisil galmuna wulma yibqina ra'ina cheyna ɗum ɗon hisil jaggara hisil galmuna o wulma yibqina ra'ina cheyna wiyaɓe noon shibkeji ana alfariq yuhana shibkeji ana ko to banggal fugu koyngel to min mbiya shibkeji ana c'est à dire ko damal ngal ene heyɗi emin cohli biti o ar ananande tan hankadi ɗon bitna tan aduna kadi yimɓe fof gulla ananande so ɓernde welani yo metto ala kara kalden gonga wallahi ma jal so taw waɗa wela jalde noon anande joni noon kadi min mbiyaɓe hiri yo hiri se hiri jamma ala se mbimi jouwata dirbilta holko adduma ko tungur bawɗe fiide miñumen jouwata pasata holko adduma ko tungur bawɗe fiide miñumen jouwata markata holko adduma ko tungur bawɗe fiide miñumen koccinta holko adduma ko tungur bawɗe fiide miñumen ɗum ɗo foof carture waɗiri ɗum ko pour joueur so nani ɗum ene jogo sembe pour courage eɓe nana carture de kalden gonga sa windi masat eyyi mi alana ɗum fof nen jogorimi noon ko welnere nde tan eyyi min mboɗama andani so bubaji ɗi dippi joni wallahi so ɓernde welani yo metto hala kara caya arata ko ha ɗo komi nalanke on ko Allah waɗi ɗum e yam kadi renndo ngo anduɓe pinal mumen gandi ɗo gummi nehiɓe ummiɓe ɗo guure mumen gandi ɗo gummi ɗo soɓe jii carcure ɓe beltoɓe daña hen muuya kasi ɓe beltoɓe gandi ɗo gummi par ce que mboɗo waɗa hen fuurankagal Allah jarama on jarama merci a jarama Doro Allah dendi konngol meɗen cakkitingol so tawi ko jiɗɗa haalde komin namdani eyi Allah jarama fin jitti kadi Allah jarama namdide kadi camdima Allah ndewi law Allah so tawi wonko jinnoɗa haalde komi hakkillam addani mi namdaki haydara mi wawa haalde kalmi tan ko oɗo henne oɗo ngal ndiɗo jeenari ndiɗo jeenari ko hakkudame e ɓiɓɓe Mauritanie tam ɓesgu Mauritanie tam e nder ɓesgu Mauritanie nder Mauritanie e caggal Mauritanie oɗo trophée minen peccata belammo
par ce que supporteur uji ngari ha aéroport ɓe mbaali ɗon wiyami jamma min garat ɓe mbaali ɗo aéroport ɗo taw min garani ɓe ngari min tawi ɓe subaka eɓe mbaali ɗon min pecce e mabɓe ndiɗo jeenari wona carturo jeeyi ɗum ɗiɗo jeenari ko ɓiɓɓe mortannaɓe kala jeeyi ɗum a jarama rewe yam jeenari ndi ko marocain supporteur Maroc rewe yam jeenari ndi ko supporteur tunisien kono te ko carturo adi anana nde sa windi masat eyyi joni noon kadi mboɗo ñaagui kadi équipe national o oɗo vieux Diaw trophée mo heeɓi o kadi yo fandin yo jogoro jaam vieux Diaw Moustapha Diaw eyyi Moustapha Diaw je le félicite beaucoup le trophée qu'il a trouvé yo jogoro jaam kanko équipe national o omo yiito hen équipe national o eyyi kanko woni homme du match eyyi l'homme du match eyyi yiɗen hoore makko jiɗenɗa bande alhamdulillah on jarama hay wono noon jarama denɗi a jarama no feewi ane humpito yaaji mum kadi sukaɓe Allah jarama no feewi kanko wallah ganduɗa enen ndewi ɗo dendagal joljole merci jarama bandiraɓe musidɓe teddugo ɗum ɗo wonno komin gaddanno on hande e Gollal Média ko ɗum ɗeltinno ɓe sikki kadi on nani kadi on paami batten tan kadi hakkille no feewi ɗum noon hono ndiɗo jeenari ko ɗo guddirten ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe min beltanima on no feewi kadi en beltanima kadi hono musidɗo hono calcura en beltanima ɓesgu leydi Mauritanie on jarama mbaynoɗen wellere Allah yeshingal charchura poɓe charchura cara maygal ha charchura futosingal min beltim Mauritanie cikanam rek ko yeeso faya inchallah yalla waɗi sutura ha joni karallagal to régie e montage ko musidɗo meɗen Mouhamed Sall caméra wonno ko Ousmane Ahmed wondude musidɗo meɗen kanti on jarama no feewi ha yewtere meɗen faani wontat han kadi ko alkamisare waktu 17:00 so Allahu lamɗo jaaɓi on jarama ha saha goɗɗo Allah jarama merci